hol oɗo saaha gonaɗo caɗele tanki gardiɗo ha tengti to banggue pulagu ha tengti to banggue leñol saabu neɗɗo gardiɗo eɗen gandi won caɗele ɗe yiyata won caɗele ɗe teskato ha tengti e banggue gardigo e yimɓe ɓe gardiɓe e ko nandi hen hol wasiya kadi mo mbawɗa wasiyadeɓe holko mbiyataɓe. Ok, caɗele pulaku sa daari to way hono en kaali ko heewi mais ko ɓurmi taykade hono ardogol pulaku pulaku ko ɓuuri hewde fuu saɓe ardinima fuu nden ɓe joppete gina ɓe ardine saɓe joppe alors que no hani ɓinguel adama sa ardiniguel fuu daara no guel towira saabu kanguel woni kuulo maɗa saabu an ardiniguel an yayri sa yayri ka ardinikimo fuu aɗa hani darade fo laato ardiɗo tabitinɗo saabu sa taykima hannden hono hoorejo ɓamen joni maslam hoorejo abou sow ka woni hoorejo tabital pulaw so million ji 5 fulɓe ɗi fuu no jokkimo ene jayri ko golle président hulan moon sa yi hannden Mamoudou Dicko no hula ko jama so yi Haydara no hula ko jama sa yi Bouye no hula ko jama ko saabi abou sow ɓuraɓe fay hulede alors que kam no hani tawno ɓurɓe jama jaade ay enen sen arni neɗɗo fuu nden puɗɗeten felde ɗo nden puɗɗeten taykade ayibeji mum fa ayibe nen ɗum jaltinen ɗum ko hani suuɗede ko jaltinten ley laylay renndo ɗum woni whatsapp en hooreɓe meɗen fof en nani no jenne no mbiye en ayibe nen ñande ɓe ardinima fuu nden ɓe puɗɗata filade famde hono gurduɗa hono goyruɗa ko saabi a heeɓi hono ɗum e ɓanndu en kulle ɗe nafata mo ardinɗa aɗa hani an jaati filade kokkama saabu sa o heɓinaki o wawata wallude wallahi jolbuɗo miilata ko saw ko faama a faami woɗi ɗum no heewi e pulako a faami nde nanɗa ɗum fulɓe ko ɓuuri hewde nde jennuɗen neɗɗo fof a tawan kanko woni ɓurɗo ma o joom jawdi ma o joom gandal ma o ardiɗo sona ɗum laaliɗo men kay o kay en jennata ɗum ni laatiɓe ɓen ɓuuri yennede woɗi ɗum caɗele ina keewi e meɗen ɗe kanɗe ittude ngala gardiɗo kay ben teddinen ɓe ardininen ɓe kay ben teddinen ɓe Allah ardine ɓe ɓinguel adama Allah ardinta ɗum ko fadde yimɓe ardindema ko Allah ardintuma Allah suɓete so yimɓe cuuɓe ko Allah hokkete so yimɓe anda jiya fuu ko Allah woɗi yimɓe no kaani waɗande ɗum hakkillo ko Allah waɗi pati caloɗa ɗum luttal noon ɗum no tampini en sanne tinno ɗen du ballen en gana walloɓe fay joni sen ɓami Pinal TV wo télé men ɗemgal men haalte no welino mais sa taykima yama tawa pullo wala garɗo waɗni on fay hunde ko welnata hakkillo yonkiji mon wala ko waɗi fa Pinal TV yaara yeeso ka en fof eɗen jiiɗi eɗen jiiɗi ɗemgal ngal du haale mais so eɗen jiiɗi kinama hemmen fof watta seeɗa seeɗa sponsor en oɗon kandi on hani taw fulɓe meɗen jogui bon opérateur économique en na commerçant e mawɓe tawno ballodira e moɗon ɓe gande publicité ji taw ɓe balla on ko nafata on fa télé o yaara yeeso woɗi hunde fof ko keɓɗen eɗen jiiɗi en mbawana noon ni no enen ka eɗen jiiɗi ɓuural e mbawana ɓuural saabu ɓuural kinama hen fof watta yonki mum e jawdi mum sa aɗa yiiɗi hunde ɗemgal ma ka wona goɗɗo joni a wi joni fulfulde fa yirwa nde a windi projet a wi tubakuɓe gaɗa financé fa ɗengal ma yirwa non ɓe gayrata financé ɗengal ma kamɓe ko françire sa a wi no français tan ɓe gaɗa financé ayi mais so ɗemgal ma fof enen gattata jawdi fagad yirwa an yiɗi no ko an filoto an no haybata ɗemgal ngal e ardiɓe men ɓe e baale men ɗe fuu enen kaybata so en kaybay tan yaata yeeso